Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Fitirla TV e Jayre TV ɗum noon eɗen ɗo e aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e takkusan Daka caggal nde takkusan juula ha gasi eɗen kewi yaade e rendo ngo namdoɗen ɗumen holno ɓe gurdi Daka o eɗen darji ɗo e sernaɓe men ɗiɗo ceerno Siraji Ndaw ene wonde ceerno Papa Ka ɗum noon ko almameɓe ɗiɗo dardiɗen ɗo o ko Siwol woni o kañum woni ko Dakar inte 5 ɗum noon hannde ko kamɓe kawruɗen ɗo ɗum noon ceerno Siraji Ndaw assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu calmini dendagal e heɗotoɓe yeeɓiyankoɓe gayale kucciɗe men ɗe eɗen calmini aduna fof eɗen juuro eɗen jetta Allah newnande en arde ɗo e Daka hawrude e Daka 2026 onno kawriren ɗen e dendagal Dakaji jawtuɗi ɗi eɗen calmina fof eɗen juuro eɗen ñaago Allah en poddirema Daka e bisimillahi rahmani rahim yaalo ken wortorade ɓe alhamdulillahi rabbil alamina ñaagade Allah sembina ceerno meɗen renamo o duusa en ko juuti gonden e makko ha ko Allah haaji ha mbawen ɓeyditorade ko jiɗen ɓeyditorade e makko ko alhamdulillahi rabbil alamina ɗum noon min calmini on min juurima on ɗum noon wonno salminago men fewde e moɗon ko adide era ngo holko mbiyata yimɓe yeeɓoɓe mum ɓe ganduɗa kañumen garani Daka ganda ko kewi ga e Daka holko kabrataɓe eyyi Daka kam ko nokku mo ganduɗa ko nokku dewirɗo Allah mo ganduɗa kala neɗɗo ene woni ko woni hakkude mum e Allah ene woni hakkude mum e jeeyaɓe Allah ɓe so tawi hakkude ma e Allah ala ko woni hakkude ma e Allah so wona rewde Allah aywa hakkude ma e jeeyaɓe Allah ɓe ala ko woni hakkude maɓɓe so wona rewrude e mabɓe Allah Daka noon ko nokku goto e nokkuji ɗi ganduɗa ko nokkuji teldirteɗi ɗi neɗɗo ene yewtikino jomum arde ha e ladde woppa aduna rongto aduna wongto dendagal dakameji aduna rongto dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo ene wurtina fittandu yaaha yewnoyde Allah e jangde e janggude e sifaji Allah ɗo ina jangguina neɗɗo wonde aywa gurdam koko gasata immital koko waɗata so immital waɗi Allah ko ñaawo so ñaawi yimɓeɓe ko feccete ɓe payoɓe ko aljana ɓe payoɓe ko jengol Daka ko ɗum ɗon ɗum noon dendagal neɗɗo ene waɗi hakkude makko hayso wona ñalawma wonani lewru wonani yontere hitande foof kam telda e joome mbawa yiide hoorema ganda e hoorema Allah mbawa kadi gollodirde e joome ko ganduɗa ɗum ɗo ko an tan e joome koene sellina hakkude godin faago godinɗa hakkude ma e Allah ɗum woni Daka ɗum noon Daka emin piiɓi wonde kala neɗɗo mo Allah newnani wawde arde Daka ene foti wawde arde Daka so ari kadi ma andu ene foti wawde arde Daka saabi ko nokku mo ganduɗa ala jeeyi ala keeridi ala heerodirde ko nokku tan mo ganduɗa ko yimɓe ne dendanon koɓe jeeyaɓe Allah ɓeno gimmo dendagal e banggue Afrique ɓeɗo gimmo dendagal banggue Asie ɓeɗo gimmo dendagal Europe Amérique foof gara kawro ɗo ene ndewda ɗo Allah kamɓe almuɓe ɓe e kamɓe serɓe ɓe kamɓe fof poti hen kamɓe jaltitta kamɓe juldata kamɓe jewtitta kamɓe mbattira golle awle ɗe foof ko ɗum ɗon woni Daka ɗum noon dendagal neɗɗo mo ganduɗa ene yiilo Allah to ko Allah laaɓɗo ceer ene yiilo weliyo Allah ene wawi arde Daka saabi ɗo ko Allah tan woni ɗo yaltude wuuro faye ladde ala ko woni so wona Allah so tawi ko Allah jiilotoɗa a heɓat jarama ɗum noon en calminimo en juurimomo en jettimo en jaarnimomo kanko ceerno Siraji Ndaw nde wawi artande en e ngal ɗo dingiral ngal ganduɗa woni ɗo ko dewal Allah tigui rigui ɗum noon ceerno Papa min calminima assalamu aleykum wa rahmatullah Issa Ahmadou Diop min calmitima min calmini dendagal rende ngo foof dendagal média mo ganduɗa Fitiro mi calmini rende ngo foof mi calmini Mamadou Siraji galtude joni haala o mi calmini Mahamadou Dialal Abdoullahi Diawara ɓe alhamdulillah min gaari e jaam min kadi joni min juuli takkusan ewa ñalawma joyɓijo e ñalawma Daka ñalawmaji Daka ene joofi alhamisa ene kadi ene joofi jamma joyɓijo alhamdulillah rabbil alamin ko joni juula takkusan ceerno jalti ceerno Ahmad Tidiane ceerno yalti ceerno Ibnu Umar en kam foof jalti ceerno Cheikh Ahmadou Baro ewa ɓen fof alhamdulillah min julde mabɓe joni joni min calmini min goni koye hodde galleji ewa alhamdulillah rabbil alamin min calmini rendugo foof min calmini
dendagal yeɓoɓe ewa média ji fof caggal nde daka juula takkusan gasna duwa yimɓeɓe ne caradira ɗon holko ɗum waɗatma e kadi holko ɗum wawata siftirndema hande surtout ngal ɗo keewal yimɓe e oɗo jama mo ganduɗa weeɓani hande tawde aduna he dental potgal ni juldude mumen takkusan alhamdulillah rabbil alamin ko welanma kewɗo aɗa daka ne jogui sifa kala waktu garɗo ganduɗa hoorema a hawete yimɓeɓe kewgol mumen minen ɗo min dañat fartange oɗo takkusan kadi saabu salatu wusɗa kalateɗo ene joofe hen salatu wusɗa juulat takkusan min dañi min jogui jorto moƴƴo oɗo kihiɗe ko salatul wusɗa to amen inchallah salatu wusɗa ewa mo Allah haali Qur'an o e wa qumu lillahi qanitin ewa ko on min jogui jorto hande min juuli on salatu wusɗa e keewal dendagal rendo Daka ewa alhamdulillah min dañi weltare saabu arde hande ewa alarba hande o tawtataki Daka juuldemo hande e oɗo e ngal ɗo juulal takkusan e tawede dendagal julɓe fof tawede dendagal seeremɓe ɗum ɗo ko bellanma e amen no fewi ñaygi Allah subahanahu wa taala yo Allah ken jaɓanede hanki ka koɗo gonnoɗa e daha kono hande mbiɗa sikkiran a wona koɗo hande kay hande komi bismi toon hande komi jaatigue hande mi jaatigam o hande komi andemi andena dañi gueɗal Daka na hawni koɗo ha ɓooya hankadi gonta bismo falillah hamno yimɓe noon deeƴi so Allah ene deeƴi yimɓe ndeɓa Allah waktuji fof yimɓe ne gara wasifaji fof yimɓe ene gara ha werte ni hono noon ko dokkal Allah ko Allah rokki no seeɗa ɓe mbiyata ni ko rokki fof heeɓo ko rekkano fof heɓata ko ɗum noon ko dokkal Allah en jettirima Allah subahanahu wa taala e ñaagui Allah yo Allah hokken tawtire o saaha mo wuuri ewa nawden en gandi no gasni no Daka o joofiri tawa enen fof eɗen kiisi eɗen ɓeydi duuƴi ene jaaba média ji kadi en ɓeydi inchallahu taala haajuɗi en kumti haajuji ɗin kumti jarama seydi Diop merci beaucoup merci Abdoulaye Diawara waaw ñu ngi taxaw ak Abdoulaye Diawara moom ren la musa ñëw Daka Abdoulaye Diawara noo gisee Daka bi ren ñu ngi taxaw ak Abdoulaye Diawara moom mi nga xam ne suñu mbokk la mais olof lay làkk te bi Daka bi mooy Daka am bu njëkk pour ñëw fii ci Daka bu Madina Gounass Abdoulaye ñu ngi lay nuyu di la sant di la jaajëfal. ñu ngi leen di fay bu baax di leen nuyu yéen ñëpp di leen jaajëfal di rafetlu seen liggéey macha allah waaw di sant yàlla bi ñu yàlla andee fii waaw di wax alhamdulilah waaw Daka nekk na dëkk boo xamante ne ni dama fi yàgg bëgg a ñëw waaw ay at ci ginnaaw. waaye ren la ko yàlla dogal waaw nekk na dëkk boo xamante ne nii dëkk yërmande la waaw dëkk boo xamante ne nii dëkk ñaan yàlla la waaw dëkk boo xamante ne nii dëkk jullit la waaw dëkk boo xamante ne nii képp ku fi ñëw si njort bu rafet lépp loo fi indaale si bàkkaar ak jafe-jafe ak tiis-tiis gëm nañ yàlla dina la ko nangul waaw donc dañuy sant yàlla bu ñu fi yàlla andee li ñu fi andi rëcc wuñ ko waaw amaana liñ fi doon dégg sax liñ fi gis moo ko ëpp waaw waaw liñ fi doon dégg si yiw ak yërmande bañ fi ñëwee liñ gis moo ëpp waaw amuñ lu alhamdulilah rek waaw defal alhamdulilah waaw. mbooloo mi ba xam doon nga gis ay mbooloo yu mel nii góor kese nekk ci benn bërëb di fa jaamu yàlla ay fukki fan toog di jaamu yàlla am na foo ko mos a gis. déedéet mosuma ko gis waaw. daanaka gàddaay la rek ndaxte jóge si bërëb ñëw si bërëb pendant 10 jours nekk na loo xamante ne ni yombul waaw ku yàlla narta dimbale dëgg amaana genre bés yi doo ko teewee waaw nekk na bërëb boo xamante ne nii bërëb bu sell la bañ na ko ba soppuñ si jigéen donc moo lay wan ne bërëb bi newul bërëbu fowukaay te képp ku fi ñëw ngir fo wallaay langim bis boo ko jëmbee di nga ko gis waaw nañ ñaan yàlla ñun ñëpp yàlla faj leen suñuy aajo. dafa am benn sirlu bu nekk ci Daka. nee nañ képp ku mus a ñëw. benn yoon. di nga ko tàqamti ko. ndax da ngay ñëwaat déwén. ñaan naa yàlla li des sama dund yëpp ma koy ñëw Daka incha allah. alhamdulilah rabbil alamin waaw salaamaaleykum. merci jërëjëf. Ceerno Jalaldine koy ko woni premièrement far Daka eyyi Ceerno Jalaldine mo Ceerno Ma Diakhaté Ka so wiyama Ceerno Ma Diakhaté ko jeyaɗo Allah joguiɗo gueɗal e Daka kono ko jeyaɗo Allah kadi joguiɗo e dental Ceerno Alhaji Mamadou Saydou saabu omo jogui toon galle mo ganduɗa juma nan waɗa hen
so kanko waɗana ɗum galle o ko Alhaji Mamadou Seydou ko jinnaɗo makko gorko ardi ɗum ha Allah itti ɗum ɗo ha joni galle o nan ɗon heddi kadi ko e ndigal dental Madina Gounass ɗum noon eɗen mbiya tan eɗen dokkamo kankone hikka Allah hokkimo newninimo o ari Daka ceerno Djalal min calminimo ko mbiyata renndo ngo e bandiraɓe holno jiiruɗa Daka o so beltima tan beltima tan eyi mi beltima holko dokkata min janggat min hay sinno ko aya ɓuran ɗum kam ko gueɗal ma eyyi mislon min ɓuran mi ceerno ma Diaré kay arata Daka ha horta o mislani ɗo ɓuran bisimilla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا صدق ولا صلي ولكن كذب وتولي ثم ذهب إلى أهله يتمطي عولي لك فعولي ثم عولي لك فعولي أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني تمني ثم كان علقة فخلق فسوي فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم sadakallahu lazim ɗum noon Allah jarama yo Allah aynere surma danduma ɗum noon bandiraɓe en jokki ha joni ko e takusan Daka gonɗen ma en jirlo Dakaji ɗi e yimɓeɓe e haaldude mumen Daka o jokken golle jarama